sakke kala ko yaada da sakke wi blocage de la vie kala ko yawda da sakke jokka do la hato yangol fejjata ta ngol faadi yiltoda ma fukki da jawgol fel ronka ma fukki da ukko da ne fukki da jawgol ronka kala ko fukki da dal a hunno ita ha timmino ita dum andu haray be naadi may de bogolol be soki si a tori fi tora ko lasma dan dum bonu konko hetta da sakke nyande be ka doyngol dumo da yodo ay bismillah jomi dali أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون دوما ففتقناهما فتقناهما من أدت دوما من أدت دوما أنا بغرر نعم دوما سادومي كدوما أني فتقناهما من أدت دوما a jangoda filidi ka Allah subhanahu wa ta'ala bonnay uddita bogoro ne kande wonto ci day on tigi har ko e pibi sappo e gobe adimo no di no kel go ko e pibi sappo e gobe adamo dum do fo kade na on e on neddo do woni blocage de la vie no pibi di sappo e gondo fo ko blocage de la vie ko kal go lon tigi ngurna ndang sakko mo dum do ko mudi hewde kon stay ko dum be aduma pibi sappo e ko bolle dum a bolle kitaje molanaade ma pay go tos ko dudule ويا جنغو ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقه قولي ايتاي كو تياندي هويدا تا نياند بيدا هويدا تياندي ركا تياغول بوغي ميليا غانغال نياند بي هويدا تياندي ديدي باروجي جيكي كوا جانغو دو فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم بإذن الله سادومي كجانغول نون كادي اكاي دي نديام دا ñono si da yidi abondiraide fo bayno fandi ho do koydol goto ci day haraka kawra lekki be waduma be wengi masalan be faal hakkilonti do yo wengota waata fu so jangata fu yo manto ko hor lekki be yo woyta be toronti kaydiri ci ko jango lekol o kinnon kaydiri ka kay ma do si be hendike ko ninno be nena wuda kandure jong o wallitobe be wengoya talkurno hor lekki fi yo no bonu bi iznillah janga wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha si tay ko e gayde hana nyande be nga hoyde gayde ma koloji ma ponji ma dalumba jande wonde yaaka kunde jangal hela uno da der ton gayde do hara jangaydu a hoyde du nyande be nyande dum ko jamfa luggu kanon janga kallandal don wa man yushrik billahi fa ka'annama kharra min as-samaa'i fa takhtafuhu at-tayr aw tahwi bir-rih fi makanin sahiq itay ande wal dawaye day berde de wal dawaye berde den ma maybe be ma fureji ni ma kaburuji ni janga kallandal aw man kana maytan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bi fi-n-nas kama mathalu fi-dh-dhulumati laysa bi kharij minha ci tay hi ko leydi ndim be jettima pade mari ara ko leydi ndim be nokki be gerirma ma ko pade mari batte teppe mari be jettima ko pade dem be jetti jangawdo a fi yalla bonnu dum or ko do bereji hara ko de musa be fala bofi ndin don ti ko le ko de leydi leydi ko de dem be jettata ma pade dem be jettata fi bofi ni ko de hara serta musa ko dum musa tun abata yaade jangawdo a or ko do bereji de ka hada mutasalun baridu wa sharabe ndibir ko de mari do ko lotuda yara naam si tay ko e photo manan si tay ko cionci ma dimbe jetti be gerirma jangawdo aya kallo dali ya bahara borno zotun ko tongude a bornade cioncol bandu fop musa sonjoda tampa modja jangawdo aya kallo dali ya bani adam qad anzalna alaykum libasan yuwari sawatikum wa risha wa libasu taqwa zalika khair si tay ko photo ma ombe jetti andi be wajedde photo al ontingal be nabangal be ger rawnti don ko nu yeto yara bandu fu no di baade baade har ko be dane be me bandu fu ma yeso no di tas tas baleji ko faton be jettata be anni yo be gere don be tugga e on photo parti yi ma di ko be fala bawlo ma yo nakki so ma yo muso be wadira don dum non ko ya jango do afi Allah bonnu dum ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا si tawi hara ko sukunu ma dum be yetti dum ko fi hoore ma ne musu ha feta fi fetingol ma musu hoore ala sertay mu hara ko sukunu ma dum be yetti be geriri be wada nyaamete be jonna bari din dum ko jangodo a fi Allah bonnu dum inni wa hana al azmu minni washtala ar ra'su shayban wa lam akun bi du'aika rabbi shaqiya itay ko e leter hara be jonnuma be adam bilangal tum be jonnama
fi dum bonu ko Allah ko ya jangoro fa ya ta'lamuna min ma hara ko ta élève jo wala manta do la resiste ka l'école fi joni hari o passé mo hakki no weli joni fo hakki ngaydi uddudo nata e classe mo décourageon o do a jangede fi dum bonu bismillah fa ya ta'lamuna minhuma ma yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi wa ma hum bidarin bihi min ahadin illa bi idhnillah itay ko kembure be wadi do ara kembure be ukka e der e les fourno be ma be ukka e de hubinirde am banduma no butti ha nyande be hubide ngabe hubide ngen an lay hubinirde don banduma no sofa wula wula kay sonjoda tampa moja dum haray ko e kembu be wadi be ukka e der e les fourno wa jango do aya yawma tabyaddu wujuhum wa taswaddu wujuhum fa amma alladhina swaddat wujuhum akafartum ba'da imanikum naam sitay kaka kode be wadi na sitawi dehra ko e ko ahoyda de walda ahoyda yite masalan ma ko gere be waduma fi da hebu jang an ngurna marang ko jango do kullama awqadu naral lil harbi atfa'aha allah wa yas'una fil ardi fasada wallahu la yuhibbul mufsidin itay ko e kode haraka kode be waduma ko jango dun do la yu'akhidhukum allah bil laghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman naam sitay hara ko e kanari be aduma kanari ko wite kanari ko bimaana ko sanamoy be wadama ko e sanamoy abe falas be falama yo jinnar non tappe ka hojjudu be luubo ko sanamu non kanari non ka kanari afon na kanari na sanamoy ko lode hara ko e lode be ukuma ko e fayande ko wite kanari ko fayande e pulal tigi tigi sitay ko e fayande be ukuma afara yalla subhanahu bonnudun jangadum do hara be siboto iya maran toujours ar ronki ar lanira jiyan ko e fayande be ukatama ko tombe woni sibaade jamaran jangando Allah bondum wa qadimna ila ma amilu min amali faj'alnahu haba'an mansura ibe garanti kede gorore sibe fala sendure arsike makon be o garanti e gorore be esande habe gena be geramaado don kadi sida heba no 10000 ko 1000 franc ma ko 5000 wonda heba de kadi feccere di heba no da Allahu akbar e mbile no boni embabe no hudi hawki embabe no mari annuji bondi ko buri hewde ko ngara ko sibbe matu hibbube woni andube bantal bay janano anda da mari jawdi sakko mananoma ko andube fiima ko buri hewde ko arta gere di do be sikkude Allah subhanahu wa ta'ala no reenaabe wallahi Allah no reeni be wallahi be jokku wona be jarribe de wonbe musede be tampude lorrobe be ko baraji tumbe hebata nelal makma sibru muslima min nasr wala wasab nawnar e tampere me mata jul hatta shawkati yushaquha na himme ma sunna ba pun dena ande dama ke bulla tukata masina Allah montana ma sabdum bakkatu jaray jarriba be munyo jarriba be sattino be wakkilo be toro Allah subhanahu wa ta'ala ko ko darajaaji be no te nyande dangal inshallah nango ye be do wadu be wirto e nyande dangal be ukke kayi te jahannam wallahi be munyo nono musi jarrabe ko baytum sa natti kala fototo uttina kono sa no musi ci goddo gerima an kan ko ya walo daano an ida gerde sheitan bimbe kikele jemma nyadol ma ala yalla subhanahu wa ta'ala nikin kala nawnu ben jangawro sey ko gorore be wadi inna allaha faliqul habbi wan nawa yukhrijul hayya minal mayyit wa mukhrijul mayyit minal hayy naam wonde sey ko nawnaare be fala aye be wada gorore wotere be yettono maselle be konta ono mabru de famio soda maselle siko njeddo siko sappo be ukkukan e gororde maselle den maselle kala ko nawnaare be ukdira dum be ukka dum hay arbi saudi be nangi bilejo tay ko dum do woni golle makko den ko ukku wolimbe nyomo nyamare e nawnaaji sitay ko e poupe be adimo poupe piqué hara ko e poupe mana di ko e bobo ko jogoto bebe di hoy be ciuka dum meselle fi nawni ko lonon fami on fou ko jangu do Allah bonnalum e ija'ukum min fawqikum wa min asfala minkum hara anda gila ko koyde haka dure musete bannu fa anda ko musema joni anda honto be ma yutirane be yutirante nano e nyamo disna an kata sa jangi dum do bonnu wol ngol iwre nano nyamo halkindira fo bismillah ija'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa izaghatil absar wa balaghatil qulubul hanajira wa tadhunnuna billahi dhununa hunalika batulial mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida no way wonde kadi mbila ngal har ko be wadi ngal ko e bogoro en e pontinje tati 3 clou be wadi pontinje tati e fempa e leggal dun ko fi mono
haray ka ila wara moni na lobi tun da sitin da tiki na moni tungan saguma ko tu masibo dun ko fiaru masimo wonduda ma doga yaltirani berne no faadi ma da henti si reeda ka yasi on sa naadi gande suuduma ala jam dun kadi ko jango do aya wa iza ma ghadibum yaghfirun sitay dum moni on har toujours a moni da sitin sa jangi ndo aya ndo jippinay dum jippina wa jippina tension wa iza ma ghadibum yaghfirun wa iza ma ghadibuhum yaghfirun tayib sitay harako iyam be waduma ma harada soncho iyam tungan dum ala tayrude haray harako dum do aji jangata kadi fiyo Allah subhanahu wa ta'ala aritum o bonna dum hurrimat ma hara hoyde iyam si awadi kisa hurrimat alaykumul maytatu waddam wa lahmul khinzir wa ma uhilla li ghayri llahi bi naam day gari ko iyam ma regle jima din woni ko be habbi be perturbi be day kalison e fi waro fi o fi le ma on daro fiw lugada janga no fi Allah bonno dum reglement wawa arde normal harna iwa ko kalikom fa iza tatahharna fatuhunna min haythu amarakumullah inna Allah yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin naam sitay ko e fure be wadi ma fure be yetta wano kadav fure neddo ma fure mumuntum bali mangi ma be ummayku wara tumbile agangal dun ko fi lorugol ma son jamaatu be ukko ya dun e der hunduko gabruma e der fureji ma e der mumunteji a janga de doaji hurrimata alaykumul maytatu waddam wa lahmul khinzir wa ma uhilla li ghayri llahi bi wal munkhaniqatu wal mawqudhatu wal mutaraddiyatu wan natihatu wa ma akala as-sab'u illa ma dhakkaytum wa ma dhubiha 'alan nusubi wa an tastaqsimu bil azlam dhalikum fisq wa yai wonde be jettawno mumuntew mayku be wada hore babba be habbalun talki be adda bili bakadamalma ma be adda gertogal maygal be adda kadamalma ma be adda babba ma ko nantay dim piji kulle burure ma bewa mayba be liba kadamal on tima huire ma tew be libi day dun kadamal ma yono fi ya yawtu tun dun do nange inshallah sa jangin no Allah subhanahu wa ta'ala bonne ci day harako bari rubbe wadi kadi be jonni bidangal ma ande hoy de wala hoy day bare de wala hoy day bare on do jangata wa ma allamtum min al jawarih mukallibina tuallimunahunna mimma allamakumullah inshallah sa jokki non kadi acce hudugol bare ci day ko liggi hoy de ta ande wala ko ya jangon do faltaqamul hutu wa huwa mulim falawla annahu فلولا أنه كان من المسبحين لبث في بطنه إلى يوم يبعثون يتايكو إيه هو إذا تعمل إيه دي موسى ما ندر جنغا دي دواجي وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم أما تشوغا دي سيكو نون الأرما ويكو إيه موسى نمكو دي آيه هوتتا أنداري aya kala wi ara o do ko hunde kaade nyawndata ko dum wadi hunde kaade nyawndata janga dum don bi mana anni dum do giwan on tigi na ya jokkutun aje de wuda moccude wuda moccude andaray o do ni ko yi musulamo a moccire mo reeda ko na watta de do der ton o do ni o mi hoyda li'i a jangay dum dago ko na watta de o heeda e bare ndara aje tindina fi dum den jangida e makko okay tayib sitay harako bi mana ko sitay harako ko alaaji maadi ma cionci maadi be jetti be gollitiri dum gar sa jangi dum Allah no bonna warabbuka warabbaka fakabbir wasiyabaka fatahir warujza fahjur sitay ko e mbabba be wadi mbile agangal mene me yidum hay Senegal do horande be taaja horande be adda be di damal goddo be habbindirande talki uri talki temdere be di baka damal ma subhanallah mila no huda ko ya jangude do ayje kallo sumata da don si ko mbabba be adi masalu alladhina humilu at-taurata thumma lam yahmiluha kamathali al-himari yahmilu asfara tay ko silipu be adi be fala kon tigi jido be wada silipu subhanallah fi ba be tadi ara gasi be nasi wale no heba bobo hida heba bobo dum on di jangudun do hala toujours lay wuddudu no musa laburdi ka lay jangando badat wa badat lahuma sawatuhuma wa tafiqa yakhsifani alayhima min waraqil janna kitay ko lebi ara hoyda lebi ma lebi leenal kidi wonde ay lebi le wuddudin ara ko e kapibi be wadi dum na kapibis ka poil de pubis lebi le wuddudin ara hoyda dum toujours ka jangando fam fala qafa falyanzur al insanu mimma khuliqa mimma in dafiq
si tawi hara ko jinna ñuuji yomɓe hokkidirma no waɗi toon jinna ñuuji si ko ɗimɓe hokkidirma a yiƴe goɗɗuno yaha ka ɓanndu ma a sentira ɗon koye a sentir na ya hoyɗo ayiƴe goɗɗuno yaha ka ɓanndu ma ñeme ñeme ƴawra jolda riɓa min mino tawana si ko woɗɗune jinde toon no ko jinna ñuuji yomɓe hokkidirma ɗum ɗo ko ventouse hombita gongol e janngo ɗeyaje ɗo yara looto ittata ɗum bisimilla jannga falamma جنگا كالوندان فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته الا دابه الارض تاكل من ساعته باذن الله ساجانغي دو دون ديجي كون يادي كباندو ماكو سي كو نيماكو هويدتا دون كادي بي غيراي نيماكو كادي باندو ماكو شوفا ولا واكو سوركا دو نيماكو ما رين دو حبانير تون ولا لا اكلون من شجر من زقوم فمالئون منها البطون فشاربون عليه من الحميم si tawi koye areñi hara ko o mari jawaɓe waɗi wona ko ɗum soofi e ma ɗe ɗo ayji janguirte janguete fiye ɗum bonu masalu lladina ittakhadu min dunillahi awliya ka masali lankabuti ittakhadat bayta wa inna awhana albuyuti la baytu lankabuti law kanu yalamun si tawi neɗɗon harawɗa anta ko mo mari caluguita ñande ɓe ñande a janganamo oɗo du'a laabi jeɗɗi اللهم غارت النجوم ونامت العيون وأنت حي قيوم لا تأخذك سنة ولا نوم اللهم أنم عينه واسكن عقله ستايكو أنن دا وني دا انتا كو تشالو غيتا نانغاتا دو اجانغا اللهم أنم عيني واسكن عقلي اجانغا اللهم أنم عيني واسكن عقلي اللهم أنم عيني واسكن ليلي طيب هاري ستايكو فيا فيتو بغيرما هاركو فيا فيتو بغيرما جوني ko ɗe ɗo aji janggata ma hoyɗa fetuɓe tousouran hoyɗa fetuɓe ɓortiɓe no yara ni ka janggo alladina yakuluna arriba la yaqumuna illa kama yaqumu alladi yatahabbatuhu alcheytanu min almas nam si tawi ko sarda kaji ɓe waɗi ɓe jonni jinnaji ɗin fiyo ɗi lorre ɗi tampine kon ɗo janggata bisimillah fiyo allah on bonnu ɗum قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين إتايكو أبلي أن توزر أمري أهيجيتا أهيجيتا موجة جيجيتا قلنا رأي حق إلي ما دي موجة ولي دو آيجي جانغتا بيزنا في الله إتوكم كو يجيتا أدنتين فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشادا نعم ستوي كترك الله سبحانه وتعالى كدي ريفيفيكاسيون ريفيفيكاسيون هارك في وول تقول هارا جوني وايكو ما يبرن جرتا يوني أدنى وسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون ولو الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون ara toujours kadi a majjirte mbuuɗi ara toujours a mbuuɗi ma no majji a hatti mbuuɗi ma aɗa hatti mbuuɗi ma kon ɗo janggata pour perdre de l'argent pour si tu perds de l'argent toujours c'est ce que tu vas lire fa asbaha yuqallibu kaffayhi ala ma anfaqa fiha wa hiya khawiyatun ala urushiha wa yaqulu ya laytani lam ushrik bi rabbi ahada maɓe addi moccotoɗo kam maɓe ni ha oɗo dey o wujjay o ƴettay ko jonnaka bimana fiya bonni tum bisimillah janga bottidira juuɗe on tigui ɗen janga oɗo ayaka juuɗe makko wutta bisimillah allah on bonnay ko ɗi woni rewde makko kon ɗi wujja woɓɓe wujja arna sago mum hara ko kanjoni ɓe cunude ma kamɓe guérimo fiyo on wujjo ɓiɗɗo ma on aybine ma bonneɗa inde wallahi bonɗo no boni kañum si ronkima an koye ndaro ɓiɓɓe ma ɓen si wawayde feere no andi si ɓen ɗo lorrike a lorrike ma ya ɗaɓɓuɗo pihun kon aybinirɗa nam si tawi ko statiru ɓe waɗi sana muru wa nando laro ɓe waɗi mbila gal ngal haraka ɓe tappiɗo o Moussay mi nangui goɗɗo laabe kelen 2008 tawi mo woɗɗi nando laro ka makko mo darnidu ɗon mon hokkodiri e jiwo tuma kal nde o faala lorde on ɗon jiwo ko o tappa e tun sana muru o wiya yeew luuboyomo ka hoore jiwo waɗamo pum ndu arno waɗamo pum ka hoore jiwo on faɗɗe subhanallah ɓay o nangama jiwo moccama jiidano doguno ari ha ka mocceteɗon wallahi alquran no mari doole ko ɗum waɗi ta goto yeyto ɗum adna chaque no mari batte si tawi allah on hoddirali yo iw taw kono fo mu continue ɗon e anndu ko iwayi ɗum inchallah jangga ɗum innakum wama taabuduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha waridun itawi hara anana e bruit
hunde biiji no sonkano waɗa bruit tun waɗa bruit alaande ko ɗum ɗon wonde ewrude ko a janngo ɗum ɗon wa khashiyatil aswatu lirrahmani fala tasmau illa hamsa jogoɗa noppi ma ɗi uddaɗi joni ko iwolta ka noppi ma ngo fiita nan ɗo hannde kadi yo bruit ngi ew business a jangguiɗi ɗon wa khashiyatil aswatu lirrahman hitoji ɗin fof jebbirani kadi yurmene fala tasmau ananta illa hamsa sina hito teppe ɗen bisinillah allah on deƴƴinayi ɗum kadi ndaare allah no addani jakka ɗuuɗano fof allah no addani solution ji ko bonnitiren ɗi o mbiɗagal koɓe ɗen ɗenen kadi nayi waloɗan ɗen deyi sikke e awa allah wallita tun waloɗano watta effort hay hunde e wakkilo to ɓay ɗum andiɓe daranimɓe fala bonne gurda men ɗan si adna goɗɗo boni fayde lakaram kara moƴƴiroyta on tigui eto kañum kadi daro wurde e mayde ƴetta tan andi sa ede wullito ɗo ɗumanno e meɗen soñji meɗen tan faydi ko tawata en ƴettay tan janggolgol men alqur'an kon aƴe buyata ko ɗum ɗon arano metti ɗum saago mum koyo memu seeɗa to mbiyeɗo juuli ɗen accira la ɗum ɗo ɗum no puusa en taw e duumagol e defsere allah subahana taala sa e buyi hamdulillah no janggude no bakara tippinagol waɗgol effort ɗum ɗon fof no moƴƴi eyi ɗum ɗon kadi ɓurtante duumagol e alqur'an on ɗa heɓude baraji ɗa ñawdorade haɗana en accironi ɗum sikken allah o accitira ni fewi woni julɓe de mi handano e ɗum ɗo vraiment on tigui ɓay waɗa goɗɗo foddano e ɗum